bandiraɓe kettuɗe ɗum ɗo ala to jiyeten nder bible ɗo wiyata tato ene jeeya e Allah e dow ɗum ne ɓe pekkidi helmere trinity walla tata bagal calɗe wona helmere tata bagal koto miijo mayre tugnira woni caɗele ko wonde gon miijo tawatake nder bible jiɗmi ko yo on yewtindo ɗum hakkille nder deftere lasi simmore 17 ande wiye yawe Allah e hormo feñini Ibrahima ɗum nder simmore 19 ay 29 ƴeewe ɗo yawe tobbi e dow Sodoma e Gomora o tobbi jeengol umringol asaman e nder ɗum hébreu wi angal inri yawe laaɓi ɗiɗi ɗum wona jumre e firo hébreu ala wadde hol ko ɗum firti eɗen gandi yahudeɓe gongini ko Allah goto tan holino yawe Allah wawarto wonde tone ɗo foof ƴeewe deftere Amos simmore 4 aya 11 e ko min libi Sodom e Gomora ko Allah wi noon ɗum koko ewnori fayde yawe wonde ari ɓoyde ina heptina wonde yawe ewniri ha laabti ko yawe hoore mum libno Sodom e Gomora ƴeewe to jabburo 110 raaro wi joomam jooɗo jungo am ñaamo e nder ndin loodi joodade hedde jungo Allah ñaamo ko lamidade windere e Allah en wiyama ɗo wonde jomiraɗo wi joomam ɗon min jii kadi ko elle Allahji ɗiɗi ni en gandi Allah goto tan woodi adi ɓoyɗo haali ɗum ha laaɓi ceer e nder Daniel simmor 7 aya 13 Daniel yi nayejo joom balɗe ɓoyde on baaba o manam Allah o yi Allah te caggal ɗum o wi e aya 13 moɗo ndaara mi jiide jemma tan ha jiimi e duule asaman ko wayno ɓi neɗɗo ni taw ena ara te ena fayi hay e nayejo manam baaba neɗɗo o ɓaɗinama ɗum ha hedde makko ni joni de ene ɗon nayejo ne woodi goɗɗo mo elle ɓi neɗɗanke ni omo arde e duule asaman taw noon dimto sariye simmore 33 wi en yawe tan ardata e dow duule ndeke ina ni ɓi neɗɗo ina arde e duule gila ɗo enen poti miijitade no moƴƴi daro seeɗa ɗiɗo foof e ley ko joguiɓe darande Allah caggal ɗum aya 14 ene wiya en wodani on bawde teddugal e laamu beele leƴƴi foof e dowlaji foof e ɗemde foof ina ndewa e mum fat seeɗa ni ɓi neɗɗo o ko ɗokkaro darde e dow aljana ko ɗum woni ko haalata ɗo ete ene wiya yimɓe kala liñol e demgal ndewat ɗum nden helmere rewde ko naftoro nonde laabi 130 nder bible he kala ɗe ɗum hutora noon ande naftora e jobde golal kanugal e waɗanede Allah kanko goto ande waɗane goto mo elle ɓi neɗɗo wadde ina nandi ɗo e gon hen gongo eɗen jogui Allah baaba o te e sifa goɗɗo alayankejo noddiraɗo elle ɓi neɗɗo e nder linjel marka simmore 14 aya 62 Isa namnama holli kañum o rokkiri ɓe jawol peccirangol pecce 3 wi ma on jiyoy bi neɗɗo ina jooɗi e ñaamo jam bawde ina arda e duule asaman holko ɗum nanduma ndeɗo ayaji gummi koye haari ɓoyɗo ancien testament ɗo ina nando e ɗiɗo joguiɓe darde aliyankewe goto ina jooɗi e ñaamo jam bawɗo o ina laamire Allah e windere e goɗɗo garo kadi e duule asaman garo tan kono Allah e hoormo tan fotata arde ko dokkaro ko Allah tan handuno e rokkede ina sarwa ina rewe nder yimɓe ha abadan ni Isa wonno e wiide e ɗen ayaji jogginode sifaji Allah ɗiɗi hen goto ko min te ko ɗum waɗi ɓe wiide yo o fengue omo labtinaɓe ko o Allah